Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o ngam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jeydeji leydi Sénégal joni paɗen koye jeydeji ɗi. Altine joyi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jeydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jeyde Direct News kamɓe musidɓe jeyankoɓe ɓe gartan ko yuti alhaali e jobdele e salaire aji e kam e boursuji toon to wonɓe toon to caggal leydi hono no wiiri kamɓe musidɓe jeyankoɓe ɓe mbaɗi noon ko namdal ɓe mbi holɗo rewi ɗin ɗon milliard uji ɗi ganduɗa kay en ndendinenoma e dumunaji jawtuɗi ɗum ina tawe e jeyde nde ganduɗa kay koñum woni jeyde wiyetede jeyde Direct News ngal namdal woni ko musidɓe men e jeyde ko ɓe mbaɗi ƴeewoyen e jeyde nde ganduɗa kay kañum woni e jeyde Rewmi Quotidien kam musidɓe jeyde ko ɓe mbitande ko yowiti e jeyde hoore mum to banggue faggudu ɓe garti noon ɓe mbi ko Sénégal ine jogui anniya woni tan rendinde koyno tolni e ujunnaje e jeegom milliard taw kopareje meɗen franc CFA ɗum ina tawe e hello gardigu nden ɗon jeyde wiyetede e jeyde Rewmi Quotidien goɗɗum ko tawate e hello adide e jeyde quotidien jeyde Rewmi Quotidien ko yuwiti alhaali sumgoji lefol laamu hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeenayyi ɗo ɓe mbi omo ganduɗa kañum woni Karim Wade e rima yaadiɓe muɗum e lande PDS nde gummoto ko yuwiti e heblanade ɗin ɗon sumgoji ɗum ina tawe e jeyde ganduɗa kay ko kañum woni e jeyde wiyetede jeyde Rewmi Quotidien ko ɗum ko tawate e jeyde nde ko yuwiti alhaali ɗin ɗon werlaji ɗi ganduɗa kay tottama ɗum ɓe yoga e ɓe ganduɗa kañum woni e député ji tawateɗi toon to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ɗum kala jeyde nde arti hen ƴeewoyen jeyde Tribune jeyde La Tribune kañum ɓe garti ɗen ɗon caɗele ɗe ganduɗa kay ina teska e oɗo saaha joni ɓe gartine kadi e ɓe ganduɗa kañum men goni e retard des salaires wonande kay ɓe ganduɗa kañum woni jangguinoɓe peete ɓe kolliti wonande kay malaise kañum kay fuɗɗi e joƴƴinde bagasuji muɗum e joɗade ƴewde hol jogorɗo bismade ɗum ina tawe e jeyde nde ɓe gartine kadi e ɓe ganduɗa kañum men goni e capanɗe joyo e jeenayo taw kay ko universitaire en ɓe ganduɗa kay kañumen kay goni ko ɗurni en Dakar caggal ɗen ɗon mbiyen caggal nden ɗon hamnere nde ganduɗa kay keeɓi ɗum kamɓe kay oɗo saaha joni ɓe jaɓani ko toon to Conakry hono no wiiri e jeyde nde ganduɗa kay kañum woni e jeyde Tribune Quotidien goɗɗum ko tawate e jeyde he ko yuwiti alhaali ɗin ɗon werlaji ɗi ganduɗa kay wallanama ɗum sarɗiyankoɓe suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ɗo ɓe mbi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesgoli ɗi ne goni e caɗele ɓe ganduɗa kañum goni député ji ɗi keeɓi otoji taw ko otoji pattam lami hono no wiiri jeyde nde ganduɗa kay kañum woni jeyde Tribune Quotidien jeyde Point Actu kañum arti ko yowiti alhaali e sumgoji ɓe mbitande ngam heblanade sumgoji e sarɗe sumgoji ɓe ganduɗa kañum woni diwanyankoji kam e sumgoji hoorejo leydi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kam hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeenayyi ɓe kolliti kay wonande omo ganduɗa ko kañum woni Macky Sall kam e omo ganduɗa kañum woni Sonko wondude e Karim Wade kamɓe kala haɓene go déjà ɓe natani ko wiyete ko ruuma jarribo woni tan on ɗon campagne ɗo ɓe garti ɓe mbi ko ɓe ganduɗa kañum woni PDS o kañumen kay goni ko eri dendagal fédération ngaji ɗi PDS kam ne mbaɗata ɗum ko wiyete ko assemblée générale ɗi ngam o wawde yuɓɓitinde kanɗon lande ka PDS ɓe gartini kadi e konngol ɗi ganduɗa kay kañum woni Ousmane Sonko ɓe ganduɗa kay fandare mabɓe ko yidde rendinde ko ina tolni e million taw ko ɓe ganduɗa kañum goni militaji taw ko militaji dariɓe sirguiniɓe lang ɗum ina tawe e jeyde nde ɓe gartini kadi e Macky Sall mo ganduɗa kay ko ɓoyani ko tan darinoma darde ngam yuɓɓitinde kanɗon lande ganduɗa kay kañum woni lande APR ɗum ina tawe e jeyde ganduɗa kañum woni jeyde Tribune Quotidien e jeyde Les Échos kañum arti ko e barode teddugal de leydi Sénégal caggal gunɗon pol ganduɗa kay leydi Sénégal dañi ɗum e leydi Soudan ɓe mbitande ko Sénégal kañum kay woni ko woni ko momti leydi Soudan ene woni noon caggal ngal ɗon pottal ganduɗa kay ɓe puɗɗorima ɗum no fewani hono no wiiri kam musidɓe jeyankoɓe ɓe garti noon kadi e ngal ɗon pottal pongal wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mali ɗum koko yowiti on ɗon quart de finale ɓe garti e Lamine Camara mo ganduɗa kay ko gañande wondi oɗo saaha ɓe kolli toon kanko Lamine Camara omon woni e surveillance woni tan jimadi ɓe ganduɗa ko kañumen goni safroɓe ɓe leydi Sénégal ɓe gartini kadi konngoli Aboubakar Ba mo ganduɗa kay wi ko leydi Sénégal holliti hoore muɗum no fewi ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi réagir caggal nde leydi ɓe ganduɗa kañum woni Soudan fooli leydi Sénégal gotel e ndigga ɗum ina tawe e jeyde ganduɗa kay kañum woni
ende wetende jande les échos ƴeewen jande groupe Futurs Médias nde jande l'observateur kañum arti koye nden ɗon yewtere yanje nde ganduɗa kay waddi ɗum e ko noɗoyte suudu hoorejo suudu sarɗeji leydi Sénégal Amadou Mame Diop kanko musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti hen ɗo ɓe garti noon e Amadou Mame Diop konngudi muɗum kollirde kay kamɓe fandare mabɓe e yidde mabɓe kay ko artude e dow gardingu leydi Sénégal woni tan heɓtude laamu hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e jeenayyi ɗum ina tawe e jande nde goɗɗum ko tawate e jande nde ko yutiyal haalir ɗin ɗon werlaji ɗi ganduɗa kay ko jogoɗi tottede ɓe ganduɗa kañumen goni sarɗiyankoɓe suudu sarɗeji leydi Sénégal ɓe tolliti kay ko ina tolni e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom werla kañumen kay oɗo saaha joni puɗɗima tottede jomumen hono wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni jande wiyetede jande l'observateur jande quotidien le quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko ɗiɗon werlaji kay kañumen kay puɗɗi addude ko ganduɗa kay kañum woni haalulaji e cewɗi hono wiiri ɓe kollitino wonde kay on ɗon le premier kañumen kay e keeɓi ɗin ɗon werlaji mumen kono noon ɓe kolliti kay wonande nden ɗon jeerde ganduɗa kay ko ɗon woni ɗo autoji ɗi cooda walla sifono autoji ɗi coodira ɗum ɗonne kadi ene ɗeɓi tulmude hakkillaji hono no wiiri jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetede jande quotidien le quotidien jande las quotidien kañum arti e on ɗon fannu ɓe mbitande ko peccugol ɗin ɗon werlaji de lex ɗi ganduɗa kay ko wonande kay sarɗiyankoɓe leydi Sénégal ɓe gardi noon eɓe ganduɗa kañum woni hoorejo suudu sarɗeji leydi Sénégal on El Malick Ndiaye kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti e natal mabɓe go hello natal arwoniwol e nder nden no jande las quotidien kanko natal makko ina tawe hen hono kamɓe musidɓe men janiyankoɓe no ɓe mbaɗiri ɓe gartini kadi e omo ganduɗa ko kañum woni keppoguendijo mo leydi Sénégal ɓe mbitande ko DL sous tension hakkude ɓe ganduɗa kañum woni hoddiɓe ɗiɗo leydi Sénégal kam e leydi Mali ɗum koko yiwiti on ɗon quart de finale coupe d'Afrique des nations ɗum ina tawe e jande ganduɗa kay ko kañum woni jande wiyetede e jande las quotidien jande guendire nde le soleil kañum arti ko e landa ka Pastef ɓe mbitande ko caggal nde Pastef woni e mawnide malitade muɗum ɓe garti noon e ɗin ɗon duuɓi sappo nde ganduɗa kay ko landa ka waɗi ɗum haare muɗum ha heeɓi fartange arde e dow gardingo laamu leydi Sénégal ɗum ine tawe jande nde ko ɗum ko tawate hen noon ko ngal ɗon puttal potgal wadde quart de finale hakkude leydi Sénégal e leydi Mali ɗum ko yuti e ngel ɗon kawguel africain ko wel ɗum nane ine tawe e jande ganduɗa kay ko kañum woni jande wiyetede e jande guendire nde le soleil ƴeewen jande coftal balɗe nde jande Rewmi Sport kamɓe ɓe garti noon ko e Sadio Mané ɓe kollitidi kay wonande Sénégal kañum kay jogori hawrude e leydi Mali ɗum ko yuti on ɗon quart de finale ɓe gartini kadi e Sadio Mané mo ganduɗa kay kañum naati e tarih mo ganduɗa kay Sadio Mané wonti meilleur buteur de la compétition woni tan coupe d'Afrique des nations ɓe gartini kadi o mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Mbaye mo ganduɗa kadi kañum woni suka ɓurɗo famɗude duuɓi lugguɗo loggol e nder kawguel africain ko wel ɓe gartini Lamine Camara mo ganduɗa kay ne wondi e gagnande kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe duttinima leydi Maroc mo ganduɗa kay ko leydi Cameroun kañumen kay jogori fottidde on ɗon quart de finale goɗɗum ko tawate e jande nde ko on ɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal najo e tijante janggonoɗo toon to leydi Maroc kawruɗe e ladial ɗum ko caggal de werlamɓe waɗi accident e caggal pottal leydi Sénégal kam e leydi Soudan hono wiiri kamɓe musidɓe men e janiyankoɓe kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe jayde tribune sport ɓe garti ko e Sadio Mané ɓe mbitande ko Sadio Mané ɓurɗo sembude ha abadan ɗum ina tawe e nder jande nde ɓe gartini kadi e Cameroun mo ganduɗa kay tawtoyi leydi Maroc e on ɗon quart de finale ko yiwti e ngel ɗon kawguel africain ko wel ɓe kolliti noon Cameroun ko kañum kay jogori huccodirde leydi Maroc Sénégal ma huccodir e leydi Mali ɗum ko yiwti on ɗon quart de finale jande e record quotidien kañum arti ko e ɓe ganduɗa kañum woni balole teddugal e leydi Sénégal ɗe ganduɗa kay kolliti sembe mumen tigui rigui hakkude muɗumen e leydi Soudan ha leydi Sénégal wawi dañde polgu 3-1 hono no wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe goɗɗum ko tawate e jande nde ɓe garti ko e Sadio Mané wondude Ibrahima Mbaye ɗo ɓe mbi kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe naati e deftere tarih wonande kay e l'histoire mo kawguel africain ko wel e bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemnoɗo min laade ko sifa e kelle gaden e yoga e jayndeji leydi Sénégal aadi meɗen e ruɓindo jayndeji wonata ko janggo soko gueno haji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.